en ɗon ha arrondissement Tuboro nder jiha Woyla lesdi Cameroun. Ha ɗon sukaɓe remoɓe e duroɓe mbaɗi yaadu nder berniwol ngol ngam hollugo suno maɓɓe be soyde hoolare nde ɓe gondi nder wuro ngo. Nder lebbi 5 caaliɗi kota ɓiɓɓe adama en 120 halluɓe ɓe nangi nasiri ladde haɓe ima jawdi foddeɓe yofaɓe. E non ko ɓuri 50 nder nangaɓe bo mbara ngam soyde dalila yobgo ceede ɗe ɓe emi. J'ai payé comme rançon 5 millions. Comme ils m'ont trop torturé, j'ai mal au cou, je n'arrive même pas à beaucoup parler. Gallure nde ɗo mardi keeri wakkere Woyla be lesdi Tchad, wakkere Funange bo be lesdi Centrafrique. Ngam majum piloɓe e duroɓe ɗuɗɓe ɗo kawta e maare, e non may saggite suuno ɗungo haro wuyɓe. Ɗo tawe nder wuro ngo gondaɓe nafiki en kuudoɓe be halluɓe ɓe. Nder lewru salindu soja en bir hesɓe jo'inama nder kuuɗe maɓɓe ha berniwol Mbaymbum ngam meedugo halluɓe ɓe. Amma ha jontani soyde hoolare ɗo tabiti. Et avec cette situation du côté du Tchad, c'est un problème. Be dede jahargal soyde hoolare ɗo waɗa ha lesdi Tchad ɗo ɓerɗe amin de'itay. Min wiyay aynoɓe amin ngala, amma famdi masine ɗo saggitina amin fitina ko ɗuuɗi. Min ɗo andi soja en ɗon, amma min ɗaɓɓitiri gomna ɓedda soja en man ngam aynugo min, ngam maral Tuboro mawni masine. C'est trop minime. ɓiɓɓe Tuboro ko watta 350 kawti waɗani ardiɗo lesdi patakewol. Ha nder magol ɓe ɗaɓɓitirimo no o hosa anniyaji kandiɗi ngam lornugo hoolare nder wuro ngo.